Wala ike cuɓitaago nana hannde kaɓɓaniimo ɗo jahon kadi ngal ɗo heññi gonngal kadi. Awo. To wuro mooɗon ta heɓi suka mum, a ettoyi a wartiri wuro maako. Jikku wuro ngon waawan walliti wuro ma dari to kano mbo wa'ano wuro makko wa'i. Ta heɓi wuro ngo ɗon fu ɗon nun dartoyta suka. Ɗum wana bo yake sai jaha dara suka mawɗo. Ta yehi fu, pettin nun tawɗa. Mawɗo nun Allah fakkinma, ɗon kan hooti e hoore ma. Na kay to ko wi'e pulako kitilan nan cukalon petton. To, daga denno non tawino ɗi. A faami? A yahan nun eela mbi'a to mi yiɗi kokkoron an suka cukel ngel ɗo min ɗo mi hokka cukel ɗa. Nden tawe mo dalitanta on e mo dalitata on fu ɓe fu ɓe anna ɗume woni e waɗa. Sukaaɓe non ɓe fu pettuɓe. A waawan kokkeɗaa mo ɓaawo kokkal kokkaɗaa mo a ñaama hane duuɓi 5, 6 ko ɓaŋaa mo. Na anni kan o fanɗi ko kokkaɗaa mo. O fanɗi, o fanɗi. Faa ko ettaa mo wuro baabiiko ton ngartiraa wuro ma. To yaawi puy, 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 duuɓi 5, duuɓi 6. To yaawi no? To yaawi. Na faami daga. To yaawi ɗo woɓɓe du e waɗa duuɓi 15, duuɓi 8, duuɓi 9. Ngam duuɓi ɗi o waaloyno ɗi ton, feere mum ɗi tawruɗaa mo ko kokkaɗaa mo. Ta kontike ɗum fu, daga 9, 8, hawray ɗi o ñaamoyno ɗi ton fu, tawa ɗum waɗi laso ɗiɗi wala, aw laso go'o wala. Nden ko pooɗaa mo ngartiraa wuro ma. To non nden pulaaku bo ɓaŋataano petton men, ngam ɗon no ɓangal petton kan en gondano ɗum, ngam daga nden no suka sai ɓenni faa nana hande cay o rontike manga, anni manga. O, mi faami manga. To, nden no gumme non. Sakitine non mangaji jo wari naati. Naati. E laamaare manga ɗo men. Manga to manga naati. Nden no gumma nun wantete. Oh. Sai to rontike ngal, ngam o woodi sentene me to tampoyngal ngal yani ngal pusi fu e ɗum sentini. Kan woni me fa hande no o huuɓay, o yottaaki taw. Madalla, faami. To ñande o waawi o rontoy gummal ngal guuru, o waytiri o wanji wuro, o witti o rontoy ngal o waytiri o wanji. To debbo ɓennu aɗo yo. Hana nan a, ɗin jon kan e ɓe kettinori gorko. Ñande an gorko garɗa ɗon fu, ɓe biite nun hootu bitta. To nanɗa a wari ƴantal ko mbiyaɗa hootu bitta fa anni no jon kan debbo ma mawni. Ngam to debbo mawnay ba a ɓilli ɓe ɗon bo, wara waɗu ɗum laato hakkunde mon, to ɓe jima ɓe dogga ɓe cuuɗe. Ɓe kokkatama pette. Ngam ike o yottaaki. Awo, ɓe anndi o yottaaki, amma an a haaɓi. Ɓe kollima bo yaw muñoy a salike, nden to ɓe joyima ɓe cankitinto. Ina ma tawi ɓe ko baddon. Oh. To, non ɗum ɓe gaɗata. An ni ñande a wari ƴantal ko nanɗa yaw bitta fu, to deeka wakkati o yottinno. Deeka mawni. Gina ko jottoɗen ton, en acci gokka seɗɗa ley. Kanka woni kay? Ta ƴami, ta hokkama suka, pettel pakkuɗa, manga pakkuɗa, jon kan waɗi liiku ma. Ta hokkama pettel, ta wi'u ngam pettel nun a yeɓoto. Ko waɗete on yawɗa waɗu ɗum law. Kan woni ume ñande a hokkama fu ta hooti fu a batan gitti ma. Wallahi hokkorama ya suka yo. Baddum. Lilon wuro debbo to mbiyon to ñalaane ɗo on ngaran yettoore. Ñandan muɗum deso ñalaane. Nangon gaari. Gaari nun nanginton ɗon. Daaron neɗɗo semmenteejo gaari payni nun nanginton ɗon. Tagaaɗo o waaldinani tokkum ɓaawo. Faa wuro debbo to. Ñandan on ni ɗon kan won doƴƴudi. Doƴƴudi non. Doƴƴudi non to jottike fu. Illa suka on e mawni haa illa ñande o hokkaama mo. Hokkaama mo ni. O mawɗo nun, o panɗuɗo nun. No foti fu ko jahɗa, jahuɗa ko illa kokkaɗa. Gaari ɗo. To yiɗi wi'e suka on duuɓi 3 waali e wuro ɗon ko kokkaɗa mo. A doƴƴan ni ɗo. Kanne woni doƴƴudi. Kayri woni doƴƴudi. Kanne bo ume ni filliti. Belɗum reedu holliti a hokkoraama wuro. Jon ka yettugon ɗon. Yettoore ɗon kayra. To jottike hun tabbitinte ani doƴƴe pemmi. Jon kan gandunkeeɓe yowo dow mayri. Sankita tew mayri. Nya, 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 nya. Geɗu mayri yeddete nun fu. Keerol to leñol ma woni fu, to leñol debbo on bo woni fu, tew ɗum yaha. E jotta e ma. To ni ɗon, ba wi'e a ɓaŋoy suka debbo on ko Allah en eelata. Ko teegal ngal waroy biisi. A ƴamata ni ɗon yo. Ni ɗon ƴamatake, ni ɗon wala dow joddi. Ni ɗon wala e joddi, ni ɗon kanum ni jama'aare non. A waawan jaɓoy tew ɗum to ɗum sankiti ton. Awwa ka. A ni ɗon wala e ƴan. Jimaku ɗon bo. Jimaku ɗon. Ɓaawo gaari nin, to waali balɗe, jon kan an anndi sakano mo kokkaɗa ma no foti. To petten nun kan, a ɗiggiti yaadu an ɗo. To bo a anndi o mawɗo nun nden, to waali balɗe hane ko yahata iri fecco duuɓol ɗen witta. Ah, mi yiɗi warugo ñallo. To, jon kan ogiraaɓe nodde. Wane wi wara ñallo non noy. E to, wala baasi, ñallo haɗaaka. Bisimilla. A waawan yahi soodi gude ma, sakano niya ma nangi. Ɗum ƴamay gude a saabani ni, no jon kan non semme ma foti nun ñallo. Pawa gude ma. Illa neɗɗo, illa debbo on taw hootay nun ɗon yo. Hootay nun ɗon. Ɓaawo gaari. Ɓaawo gaari ni ñallon tokkata. Ñallon nun tokkata. To en ndaari taw doƴƴude nin kay yettoore nun. Nden ñallo bo a wara wa ñanda ñallo nun garata. Ta wara ñallo ngan fu e gude ma nun gaydata. A sowtan gude ma, kebbina gumma sakano niya ma foti. Anduni a waɗata ko jacci kan. Say daara. Ngam tun da debbo nun. Ko debbo nun kokkaɗa. A welina o ɓerne hokkuɓe ma bo. Daara gude geete.